Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده. وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله، ومن يضلل الله فما له من سبيل. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا، إن عليك إلا البلاغ، وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء، إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Ɓaawo darsu men on, ko feƴƴi ɗo ko o darni en e ɓee ɗo ɓe Allah subhanahu wa ta'ala manti, o jarni. O sifii ɓe ɗii ɗo sifaaji ɗo, wonde si ɓe tooñaama, saa'iji goo ɓe muññoo, wonde ɓe yottoo si tawii ko fewndo yottagol ngol ɓuri moƴƴude. O sifii ɓe wonde si ɓe waɗaama ko metti, ɓe seytini, ɓe muññoto tun. Si ɓe tawii ko ɗon ɓe heɓata baraaji, ɓe muññoo. O sifii ɓe wonde ɓe nootike noddaandu Alla ndun, ko Alla noddi ɓe kon yo ɓe waɗu, ɓe nootike hiɓe waɗude. Hiɓe ñiiɓi e julde nden, hiɓe tabiti e julde nden, fewndo ka haani juuleede ɗon e no haanaa juulireede non. O sifii wonde hakkunde maɓɓe piiji ɗin si yanii ko ɓe diisondir. Gooto ƴettataa feere mum kañum tun fawa yimɓe ɓen. O sifii wonde kadi ko Alla arsiki ɓe kon e jawle ɓe okkitiray. O sifii wonde si goɗɗo e maɓɓe tooñaama, luttuɓe ɓen tambitoto mo walla mo haa tooñe ɗen iwa e hoore makko. O sifii ɓe ɗii ɗoo sifaaji buy. Ɓaawo ɗum, hannde darsu on fahin fuɗɗitori ɗoo e sifa e sifaaji Alla ɗin, woni ko sifatu al-idlaali. Sifa majjingol. Alla no sifori wonde himo majjina. Wano o sifori non hoore makko wonde himo fewna, himo sifori non kadi wonde himo majjina. Ɗum ɗoo ko sifatul kamaali, ko sifa wonduɗo e teddungal, yo taw hara ka laamateeri maa, ko ko faalaɗaa kon wattaa. Yo taw hara goɗɗo wattaa ko faalaa woo e nder laamateeri maa ndin. Alla ko kanko majjinta mo o muuyi majjinde, tawde on tigi ko ɗum ɗoo woni e etaade fii muuɗum kañum. Ko ɗum o woni e yanganaade. Himo fewna mo o muuyi fewnude, tawde on ɗon kadi ko ɗum woni e ɗaɓɓude, ko ɗum woni e dogude ɓaawo muɗum, ko ɗum woni e yanganaade. O anndini ɗoo non wonde si tawii o muuyi majjingol goɗɗo, hay gooto waawataa yiltude mo e nden majjere ɗon. Wa man yudlilillahu, mo Alla majjini, fama lahu, alanaa mo min waliyyin, giɗo heftindiiɗo, wallondirteeɗo, mo no danda mo nde majjere ɗo, min ba'dihi, ɓaawo Alla. Si Alla majjinii goɗɗo, heɓataa fewnoowo mo. Kala ko o waajaa, kala ko o yewtaa, ko ka ɓaawo noppi rewata, o jaɓataa. Wa tara zaalimiina, a yi'ay ɓee tooñooɓe e noone tooñeeji ɗin fow, fuɗɗi shirkugol ngol, ko on woni tooñe ɓurɗo mawnude on. Haa hewti tooñugol hoore muuɗum, ɗum ko salagol waɗugol ko Alla yamiri, e tewagol waɗa ko Alla haɗi, haa e tooñugol ɗimmo muuɗum, jattugol mo haqqeeji ɗin, maa lorrirgol mo e nooneeji lorraaji ɗin fow. Ɓee ɗoo wuurnooɓe e hoore ɗee tooñe ɗoo, ɓe maayi, ɓe tuubaali, ɓe yalti e muuɗum, ɓe sorti e muuɗum, ɓe laaɓondiri e ɓe ɓe tooñaynooɓe, ɓe tori ɓe yaafuye haa ɓe moƴƴondiri few. Ɓee ɗoo a yi'oyay ɓe ñande darngal, lamma ra'awul adhaaba, saanga ɓe yi'oyi lette ɗen, yaquluuna, hiɓe inna, hal ila maraddin min sabili? Ene, yiltitorde nden no woodi laawol? Marad, ko yiltorde, radda, ko artirgol, ko hootugol, ko ɗo itta ar-ridda, yaltugol e diina. On tigi iwiino ka keefiraagal, o ari ka diina, so yiltiti ka keefiraagal, ɓe inna irtadda. Marad, ko yiltorgal, bi maana ene, ɓe inna ene no woodi yiltorgal ka aduna men yiltitoo ton, men moƴƴintinna ko men bonnunoo kon, men yaafinoo ɓe men tooñunoo ɓen, ɓay ɓe tawi yeeso ton moƴƴa, ɓe tawi ton lumbirgal alaa, lumbataa ton, ton sabu sabuuji alaa. Jooni, ton ko njoddi ko waɗanoo kon, ko ɗum wona e hetteede. Kamɓe non ko ɓe wannoo kon moƴƴa, si ɓe yoɓaama ɗum haray moƴƴa. E nokkeeli buy aayeje, Allah subhanahu wa ta'ala no ɓanginani en ɗum wonde si maayuduɗo e tooñe, e keefiraagal, e shirku, e haqqeeji yimɓe, ko attotoraade Allah tawo, ko Allah artira ka aduna. Na'mal ghayra allazi kunna na'mal. Men nattu men, men waɗa hara naa ko men wannoo kon, men waɗoya goɗɗum goo. Ɓee ɗoo tooñooɓe, si ɓe wi'i lette ɗen, ko ɗum ɗoo ɓe wi'ata. Kono taw si ɓe heɓay jaabawol, ko Allah wi'i ɓe ton, "Qala ikhsa'u fiha wa la tukallimun." Meƴƴee ɓe nder ton ka nder yiite, wota on wowlanan hay huunde. Laawinoke. Hannde kadi yiltorgal alaa. Mo maayi, maa o yi'u. O artata hannde kadi ka aduna ga. Maa o yi'u golle makko ko o wannoo kon. Wa tarahum, a yi'ay ɓee ɗoo, mayduɓe e ɗii tooñeeji ɗoo. Yu'raduna, hiɓe weeɓitee, alayha, ka hoore yiite. Ɓe addee, ɓe darnee ka takko yiite. Ɓe inna, ɓe wi'ee hino nge. Ɓe wi'ana yiite ngen awa hino ɓe. Ko ɓe habbinoɗaa e hino ɓe. Ɓe inna ɓe ko nge fennuno ɗon. Awa hino nge non. Ɓe weeɓitee. Arada ko présentugol, ko weeɓutugol. E ɓe weeɓitee e hoore nge yiite, khashi'ina min adh-dhulli. Tawa hiɓe yankini ka hoyeende, yankinaare ko ɗiɗi, khushu', goɗɗo no yankinoo, hara naa o hoyɗo, hara ko o tedduɗo, mo teddiri laamu, mo teddiri jawdi, mo teddiri e wonde mawɗo gorol, kono wonde tawa himo yankini, himo huli Allah, himo jooti, tawa mo ugginini, ma hara mo yaara doy, mo cippiti. Kono neɗɗo no yankinoo kadi tawa ko jaasere, ko hoyeende. So on tii naɓaama ka kaso. Ko o ugginoto inna e accanee lan awa to haray ɓe tooñan. Ɗum haray himo yankini ko nden yankinaare ɗon ko wondunde e hoyeende, jaaseende. A yi'ay ɓe si ɓe weeɓitaama ka yiite ga, o alayha, o ha damir, ko heewi kon damiru si addaama haray innde feeñunde attinoke hara ko ɗon damiru on yiltotoo. Kono ɗo ko huunde anndaande, ko waɗi fii yiite yewtaama dow ga, ko neeɓi. Ɗum waɗi damir on no waawi yiltaade ka hay si ka woɗɗi. A yi'ay hiɓe, si ɓe weeɓitaama ka hoore yiite, hiɓe weeɓiteele kadi. Haray hiɓe yankini, hiɓe jooti, gite maɓɓe no heli, hiɓe uggini mina dhulli sabu hoyeende. Yanzuruna min tarfin khafiy, hiɓe ndaarira sengo suuɗiingo, hiɓe leppito, hiɓe wujja ndaara. At-tarful khafi ko hippugol gite mum ɗen, mbeldina ɗe ndaara. Suusaa he ɓantugol gite ndaara moƴƴi. No bonɗo ndaarirta non, no hersuɗo ndaarirta non, no hulɗo haa feƴƴiti ndaarirta non. Suusaa ɓantugol gite fonda yimɓe ɓe, ko wujjugol ndaara. Yani yusariquna nadara, yusariquhu nadara. Himo wujja leppitoo mo. Ko ni alhaali maɓɓe on wa'i, Allah ta en tawde e ɓe. Wa qala alladhina amanu, wi'a non ɓe gomɗinɓe ɓen, yimɓe julɓe gomɗinɓe ɓen ɓe innoya, ha, innal khasirina, ay perduɓe ɓen, alladhina ko ɓen khasiru perduɓe anfusahum wonkiiji muɗum wa ahlihim e ɓeynguure mum nden e yimɓe mum ɓen yawmal qiyamati ñalorma darngal. Ko woni hayruɓe ɓen, perduɓe ɓen, ko ɓe tawata wonkiiji maɓɓe ɗin wo ɓeynguure maɓɓe nden fow ɓe perdi ɗum ñande darngal. Perdugol huunde ko tawgol hara no mari yiltoyo tawa alaa hannde kadi. Maanaa wonkiiji maɓɓe ɗin, honno ɓe perdiri wonkiiji maɓɓe ɗin? Wonaa wonde maɓɓe yi'aali ɗi. Kono wonkiiji maɓɓe ɗin yahaali ka teddungal woni, yahaali ka aljanna, yahaali ka ɓuttu. No waawi wasi ɓe perdi hoore maɓɓe. Ɓeynguure maɓɓe nden ɗo ko faandaa ɗo. Naam, ɓeynguure maɓɓe nden, gomɗinnooɓe ɓen, ɓee ɗo kañum naati aljanna, ɓe perdi ɓay ɓe yi'ataa ɓe hannde kadi. Honto ɓeyngu maɓɓe? On no ka aljanna. Honto ɓiɓɓe ɓen? Ɓen no ka aljanna. Honto koto? No ka aljanna. Honto baaba? No ka aljanna. Honto neene? No ka aljanna. Kañum yahi ka yiite. Perdiiɓe, yiyataaɓe hannde kadi, majjondiri e maɓɓe. Julɓe inna, ayi ɓe perduɓe ɗiɗo ɗiɗi, ko ɓe woni perduɓe nani. Ka tigi, inna, tawkid. Ayi ko woni perduɗo on tigi, tigi, tigi. Ko perduɗo hay hoore muɗum. Perdi ɓeygure mum nden, ɗum kadi hara ko ñande darngal. Ɓay no gasa si ko gaa, no waawi fottoye ñande goo. Hay ɓe gere lanci ɓen e nokkeeli goo, neene e baaba dogiri feere, ɓiɓɓe dogiri feere. Mo bee raari ka tawi, tanƴini ko ɗon laaworta o yaari ɗon. No gasa neeɓa haa hara ɓe yiidaali. No waawi lutta hara ɓe yiidaali koy. Kono no waawi ka ɓe yiida ka aduna ga, no waawi ɓe yiidoya. Kono si ko yawmal qiyama, si tawi ɓe yahi ka yiite, ɓe yahi ka aljanna, Allah faabo do yaaɓe ka yiite ɓen, hara na luttooɓe ton. Hara ɓe happanay ɓe kondaanaaɓe ko ɓe wonta ton kon ko duuɓi 5000, duuɓi 10000. Tawi ñande ɓe gayno e ɗum ɗon wo, ɓe yaha ɓe tawtoya ɓe ka aljanna, ɓe ne, "Hari ko on to wonno ɗon? He, hari meɗen ka moƴƴa. He, on neeɓi ton dey." Ko ɗo si ɓe yiidoye. Julɓe ɓen inna ko woni perduɓe ɓen, ko ɓee ɗo woni perduɓe ɓen tigi tigi. Wallahi. Alaa ko non tigi heɗe. Inna zalimina, tabiti wonde ɓe tooñooɓe, fi adabin, hiɓe e lette, muqimin, duumiiɗe. Alqur'aana no fillito, fillito tooñooɓe, azzalimin, azzalimun, wa man azlamu. Tooñe, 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 tooñooɓe, ɓe tooñooɓe. Ɗum no foti e hulɓinde neɗɗo, o eto, o annda taw ko honɗum woni tooñe. Ko o Alqur'aana woni kambande ko wonde ɓe tooñooɓe hiɓe e lette ñiiɓuɗe, lette duumiiɗe, lette tabutuɗe, wonaa lette hannde janngo yaltine. Neɗɗo foti anndugol ko honɗum woni ɗe tooñe. Aslu on zulm, aslu zulmi huwa wad'u shay'i fi ghayri mahallihi almunasibi lahu. Ko woni lasili tooñe ko waɗugol huunde tawa na nokku mayre on. Nokku ka huunde nden fodda waɗugol nde ɗon. Ko ɗum woni tooñe. Ko ɗum waɗi tooñe ɓurɗe mawnde ɗen ko ƴettugol dewal Allah, jonna goɗɗum ngo ko wona Allah. A waɗi ngal dewal ka ngal fodda, ƴetta haqqe Allah on jonna goɗɗum, ma jonna goɗɗo, a waɗi ko fodda. Haa hewti non e tooñe ɗi lintuɗen ɗin naane. Ɓee ɗo tooñooɓe, si ɓe tuubaali ɓe tori Allah yaafuye si ko Allah ɓe tooñi, ma ɓe tooñi hoore maɓɓe, ɓe laafi e Allah, Allah yaafi ɓe ka aduna ga, ma si ko yimɓe goo ɓe tooñuno, ɓen ɗon ɓe tori ɓe yaafuye, si ko tawi ko ko yowondiri e ɓanndu, si ko yowondiri e jawdi, ɓe yoɓa ma ɗum ɓe muññane. Ɓee ɗo, ɓe wonoya e lette, lette duumiiɗe. Sikki alaa yawmal qiyama ton arrangement alaa. Si tawi on tigi tooñiino, ƴetti haqqeeji yimɓe ɗi jeya, ko ka baraaji rewete. Wi'ugol yo ɓe muñño, ɗum alaa ton, muññe, accee ɗon, o jooni onon accanee mo ɗon tun, ɗum alaa ton. Hino yiite ngen nge addaama, ɗa haynaade nge to hinge fura. Hino aljanna on to, e neemaaji muɗum, e huurulayniiɓe muɗum, e moƴƴereeji muɗum. E hino peesirgal ngal, ngal addaama, sikeeli on joɗɗinaama. Inne ɗon awa accan mo dey, awa accan mo fiya, ndaaru sabuuji, ɗum alaa ton. Ñande neɗɗo yeloto wonde hay yo Allah ƴettu yumma on tigi wo, ben on tigi wo, ɓeyngu makko, ɓiɓɓe makko ɓen fop e yiɓɓe, siɓɓe fop yo ɓen ɗon yahu sumoya kanko, yo hay si o daɗi kanko tun lanni. O anndi o na wi'ugol jooni a waray jooni sabu moɗon mi acciri ɗum ɗo sabu moɗon, ɗum alaa ton. Ko laaɗo ma kon, si tawi mo mari moƴƴi, ko moƴƴi makko ɗin ƴettete embere ko tooñi yimɓe ɓen kon, ɓe jonne. So o mara moƴƴi, bonɗi yimɓe ɓen ƴette embere ko o tooñi ɓe kon, watte e hoore bonɗi makko ɗin, o naɓe ka yiite, Allah dandu en. Wa ma kana lahum, laatanaaki ɓee ɗoo dey, min awliya'a, weldiɓɓe, yiɗondiraaɓe, yansurunahum, ɓe no walla ɓe. jingana ɓe, fattanooɓe min dunillahi ko wona Allah. Ɓe mara to woɓɓe daroytooɓe, wonana ɓe avocat. Ka aduna ɗo, wonde on tuma ƴettugol avocat, avocat on daro, defanda mo haa o laawoyo few. No waawi heɓude sabuuji, ene ha ndaara ɗo, ɓen ko esiraaɓe amen. Ma ɓen ko weldiɓɓe amen, ma ɓen, ben maɓɓe e ben amen no welduno, haray jooni ɓen ɗon, jooni mi waɗay, mi noddoyay, waɗa coup de téléphone tun, ene wiyeteeɗo huunde kaari no ton, i ɓe addi mo ɗo, hari o naati ka kaso. E no yaltina mo, on non ko menen on. Ɗum no woodi ga. Kaaji hulɓiniiɗi, ɗi tawata waɗɗo on, si tawi ko ñaawoore nde ñaawira, ko yo luttu ka kaso ton, haa pooma, hara ko fure makko yaltinteeɗo naɓe ka berɗe. Rewoye laawi goɗɗi goo, imma rewtoye ka niwre, rewoye ka fenêtre ton, yiideteeɓe goo yiide, tunane innde kaari yaltinaama. Ma lanɗo on tigi no waawi wiigol jooni a waray ɓe hawa wa'uɓe non ɓen fof mi muññike. On tigi yalta. Ga possibilité ji buy no woodi fii on tigi laawo boneeji mum ɗin hara o nanngitiraaka ɗi. No waawi. Bal ko heewi kon, sariyaaji ɗin yanii wo e hoore ɓe mara doole ɓen. Kono yawmal qiyama na non wayi. Yawmal qiyama ko ñaawoowo gooto pet, mo tooñataa kadi. O wi'i, "La zulma al yawma", hannde tooñe alaa. Ko wiyetee tooñe kon lanniino ton. Nelaaɗo maakani en e hadisu qudusi, Allah wi'i, "Ya ibadi, inni harramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tadhalamu." Min mi harmini tooñugol e hoore am. Mi waɗi tooñindirgol ngol no harmi hakkunde mon, wota on tooñindir dey. Mi waɗi tooñe ɗe no harmi hakkunde mon, wota on tooñindir. Jooni noon tooñe alaa, ko ñaawoowo gooto. Na wiigol jooni, e ko yo fuɗɗite. Si tawi awa ka mahkama al istinafiya ɗo, si tawi ɗo ka mahkama sari'a ɗon ɗon ronki, yahay ka mahkama istinafiya, si ɗon gasal yahay ka mahkama al uliya. Kono ko Cour suprême on, ko ɗon woni fuɗɗoode, ko ɗon kadi woni hattoode. Alaa wiigol ko yawgol ɗo waɗa recours, si ɗon ɗumannaaki feƴƴe waɗa recours ɗa, ɗum alaa to recours alaa, puisque ko ñaawoowo gooto. Ɗum waɗi Allah wi ɓee ɗo tooñuɓe, yaadi e ɗen tooñe, tawoyi Allah ɓe maraa mo no daranoo ɓe, jingana ɓe, walla ɓe ko wona Allah haa ɗi boneeji ɗi ɓe waɗi ronka hewtude e hoore maɓɓe. Wa man yudlilillahu, mo Allah majjini non, fama lahu min sabilin, hara o mara laawol. Laawi ɗi fof udday. Mo Allah majjini, o yi'ata laawol few. Wakka ngal wo ko ñuuƴi. Kala ko wowla, on tigi kan o yi'ata, o faamata, o nanata. Torike Allah ta Allah majjin en. Yo Allah fewnu en e laawol fewngol ngol tigi tigi. Allah wi, "Istajibu li rabbikum." Jaabe jeyɗo on on. Nootee mo. Istajaba ko nootagol, ko waɗugol ko ɗaɓɓiraa kon. Say, "Allahumma stajib li." Allah jaabinanan, Allah nootolan, bi maana Allah waɗanan ko mi wi'i kon, Allah waɗu ko mi tori ma kon. Istijabatullahi li abdihi an yu'tiyahu ma sa'ala, wa an yu'idahu ma sta'adha minhu. No Allah nootorta jiyaaɗo makko on non ko okkorgol mo ko o tori kon, danda mo ko o mooli kon. Amma istijabatul abdi li rabbihi an yamtathila wa yutabbiqa ma amara Allahu bihi wa an yajtaniba ma naha Allahu anhu wa zajara. Amma jiyaaɗo ko hono nootorta Allah, na wi'ugo Allah, "Awa mi ari, awa hino lam." Ko yo jiyaaɗo Allah on yo waɗu ko Allah yamiri kon. No Allah yaminiri non kadi. Yo o woɗɗito, o rento, o pottito ko Allah haɗi kon. Haray o jaabike Allah, o nootike Allah. Ɗo non ko yamiroore. Istajibu, noote. O istaf'ala ko ɗaɓɓirgol. Si tawi ko dowjo ɗaɓɓiri wonɗo ley, wi'e ko yamiroore. Si wonɗo hooreejo on ɗaɓɓiri wonɗo ley on waɗugol goɗɗum, ɓe wi'a ɗum ɗon ko amrun. Si wonɗo ley ɗaɓɓiri wonɗo dow, wiyete ko du'a. Ko toragol, ɗon ko jeejugol. Si tawi ya wowlande hooreejo ma, no o woniri hooreejo ma wo, waɗe huunde kaari, ma waɗane la huunde kaari, ɗon a wiyata ko a yamir. Wiyete a ɗaɓɓu, a tori. Si tawi ko fotayɓe, ɓe inna ko iltimas. Goreejo ma a wi, "Waɗe, fere, addani no huunde kaari." Ma yahiiɗa, ma wowli ɗum ɗo, ɗum ɓeyata ko iltimas. Ɓay ɗo non ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko ɗaɓɓiri en, haray ko yamiroore. O yamiri en, "Istajibu li rabbikum." Jaabe, noote jeyɗo on on, ne'uɗo on, tagi on, ne'i on. "Min qabli", ko adi, "an ya'tiya", nde aroyta, "yawmu", ñallal, "la maradda lahu min Allah." Yiltorgal alanangal ñallal ɗon immorde ka Allah. Bi maana sakkotoɗo ta ngal ñallal ɗon ar, ala. Ma ɗum, si ngal ñallal ari, foppu yahay ka Allah, ala yiltotoɗo hara yarali ka Allah. Noote Allah ko adi ɗum de, adon yaade ka Allah. Bi maana, "Istajibu li awamirillahi qabla an ta'tu ila Allahi subhanahu wa ta'ala." Yani noote Allah ka yamirooje makko waɗon ko adi on nootoyagol mo ka mayde. Sabu na si o noddoyi on ka mayde ɗon nootagol ngol yiltagol ala. Si ɗum waɗoyi, o wi, "Ma lakum min malja'in yawma idhin wa ma lakum min nakir." Si tawi non nden ñalaande hewti, haray on ala nden ñande ka fatte malja, ka fattete, ka refusete, ka suuɗoyte, ala ka fatte, ala ka suuɗe, ala ka bakite, yawma idhin nden ñande. "Wa ma lakum", alana on kadi min nakirin, yedditirgal. Nakir. Ena munkarun wa nakir. Nakir, min ankara. Yunkir, munkirun, munkarun, no wi'e nakir. Ko wi'gol, nden ñande wi'gol, min na min waɗi. O, min ɗum ɗo na min wowli ɗum. Nden ñande ala. Ka aduna ɗo, neɗɗo no waɗi piltu paltu yaagal haa golle ɗe o waɗi ɗen wonana kanko waɗi ɗe. Fiw. Yunkir. Ko ɗum waɗi, si tawi a wullitike hoore goɗɗo ka ñaawore l'Islam, a wi kaari no waɗi mi huunde kaari, ma kaari no jogani mi huunde kaari. Ko lanteɗa taw ko honɗum woni dalil ma, honɗum, hombo woni seede ma? Al bayyinatu ala al mudda'i, wal yaminu ala man ankara. Sa wi, "Ha, mi mara seede, mi mara dalil, kono non o waɗilan huunde kaari." Yewtere nde fewtinemo, inne, "Ha, o wi, o anani ko ɗimmo ma o wi ko. Wo ya waɗi mo huunde kaari, maɗa jogani mo huunde kaari. Ko honɗum wiɗa?" Imma al igrar wa imma al inkar. Ko imma o inna, "Hi, ko goonga dey, o kan sala, ko non woniri. Ko min waɗi ɗum, ma ko miɗo jogani mo huunde kaari." Ma ɗo inkar o inna, "He, o waye, o." Ɗo no waawi hara ko, hara no selli ken, o yedda few. Goɗɗo ƴettani ɗo goɗɗo 50 millions. Seede huwondirgol hara winda kaydi, wonde no hulɓini, mahugol tun e hoolaare, ɓay meɗen weldi, ɓay meɗen andindiri. On tigi ƴetti mbuuɗi ɗin, o ari wersugol ka Ecobank wonɗo Bellevue ɗa, o ari o tawi ɓe fermude. O inni, ɓe inni ko jelu, o inni ko 50 millions. Ɓe inni men wata limande mani ɗo fof, men hooti, addo e bimbi. O aami yiltutugol mbuuɗi natta ɗi ka magasin, o aami addugol ɗi ka balliyega. O noddi ɗimojo makko no aafiya ɗon, o inni, "Mbari, miɗo warri ni, warri ni, lan fala jogan ɗo haa bimbi. Mi rewa ɗon, mi ara mi wersa ɗi." O inni, "Awa, addu ɗo." Weeti ɗo jonni mo. Laawol kisal. Weeti bimbi oya ɗanni téléphone ji ɗin fof. Tawa noddi o inna e mo nodduɗaa on ɗo, on waawata humpondirde fewndo ɗo. E kuri jam. O aroy ka galle ɓe ne on, o yahi, dawino bimbi, min anndaa kon to yahi. Woni balɗe tati, haa o anndi ɗo, o ɗo, o faalaama luttirgol ɗi mbuuɗi. O yahi o porte plainte. O ƴetti plainte on, o addi ka suudu, tawi o alaa ɗon, o accir ka ɓeynguure makko. Wono yaa janngo, a ƴetti plainte on, yahi haa hewtoyi. Ɓe nodde ɓe na njaatigi ma mo portuɗaa plainte contre mum, o ari ɗo goy. O ari. Ɓe inni o ɗo wo hiɗa joganii mo 50 millions. Ko goonga? O inni o, haa hannde mi ƴettanaa ɗo hay mbuuɗu. O kansi lan, o tooñiri lan fii mo añimmi. Wiyete Nakir. Ankara. Ɓe inni ene, ko hombo tawano haa jonnuɗaa mo? O inni hay gooto, Allah tun. O winduno, o woye. Ɓe inni o yahu. Ay ko Allah tun tawano, kanko ñaawanta on. Ɗo menen min alaa, si preuve alaa, min waawataa jontude ma goonga e hoore ni nalanii ɗum. Taw si ko l'islam, hara ko l'islam ñaawayno, ɓe innayno yo ya wondu. Ɓe inna jooni a joganaaki mo, hii, ɗa waawi wondugol? Hii. Taba noodi, ɓe hulata Allah, ɓe wonda. Ɓe wonda hara ɓe weltii non. Hay si ko nde wootere ɓe inna yo wondu, mo waawi wiide mi acca mi waɗana laabi 50. Puisque ko yimɓe goo wiyata ɓe gomɗini wonde darngal no woodi kon ko ka haala, fayda ka tigi on, aksi on jiɗin a taway wonaa gomɗino wonde mo neɗɗo ko waɗi wo o yoɓoyte. Naa ɗum ɓe woni e waɗde. Nden yawmal qiyama non, ngal kala bantayaagal alaa goy. Ɓe tamira ñaamo, tamira nana ngon, yeddira ñaamo ngon, ɗum alaa toon. Ka aduna goo no waawi fes, no waawi waɗeede filtu faltu haa laaɓoya pos. Ko ɗum mi laaɓanno musiɗɗo men goo reedu, min he, min ni ɗo goo en on tini waawi yultoyde few. Wallahi, ɗa ƴettana ɗo goɗɗo mbuuɗi. Rewa laawi haa yuloya few. No gasa few. Imma ka sabuuji, ma ka kaalis junja, junja haa yaltoya few. Min kono neɗɗo on, wota wonu maapunde makko nden kono o laawora tun nanngeede ka aduna ɗo. Yo eto, o annda si o laawike ɗo, si tawi na e hoore goonga o laawi ɗo, o laawoytaako to. Yo ɗum maapin on tigi. O wi, "Wa ma lakum min nakir." Ton yeddutugol alaa few. Ko waɗi? Ko tere waɗɗe ɗen tigi woni e wowlude. Anndi enen alaa ko yettini sinaa ko hunnduko. Wiigol, "Min mi waɗaali. Wallahi, mi waɗaali." Tawre kulle jemma. Kono si tawi ko junngo ƴettunoo ngon tigi, ko ngon tigi wowlta inna, "Ko menen ƴettunoo goy." Koyɗen inna, "Hii, puisque ko menen yahuno." Haray lan ɗon. Anndi ɗon haray haala alaa. Fa in a'radu, si ɓe ɗuurike, i'rad, ko wiigol haccitande an alaa. Aha, ko ɓe wowlata, tawto ko ɓen wowlata. Aha, ɗum e i'rad. Yani huwa adamul mubala wa adamu i'ta'il amri al ihtimam. Anngal jonnugol huunde himme. Wolnayna, on ndaaray ton. Ma waggol ni, wolne tun huccira ni. Si ɓe ɗuurike ko wonɗaa ɓe waajaade ko, tawi hakkitande maɓɓe alaa, ɓe huliraali ɗum, ɓe acci ko boni. Ɓe huliraali ɗum, ɓe watti waggol ko moƴƴi ko ɓe accuno waggol kon. Fama arsalnaka alayhim hafidan. Men nelaali ma e maɓɓe ko an aynata ɓe, e wi'a bee waɗee, bee waɗon ɗum ɗo on waɗay. Na ɗum dey. Men wurtaama e hoore maɓɓe, an na loyru jogiɗaa. An ko a waajotooɗo, ɓangina, rentina, rerɗina. In alayka illa al balaagu. Fawaaki ma sinaa yottingol. E o aya to, innama alayka al balaagu wa alayna al hisab. Anndu ko fawi ma an ko yottingol ngol tun. Kono hasbugol ngol, yoɓa moƴƴuɗo on ko moƴƴi kon, moƴƴere makko nden, yoɓa bonɗo on ko o bonni kon, ɗum ɗon ko menen, Allah yiɗi non ko kanko. In alayka illa al balaag. Fawaaki ma sinaa yottingol ngol tun. Ɗum ɗo, Nelaaɗo wi'aama ɗum ɗo. En anndi luttuɓe ɓen fow, Ɓay karamokooɓe ɓen, ko kamɓe lonti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e ɗen golle ɗon. Yottingol ngol. Karamokoojo on ko ɗum ɗo o fawa. Ko yo ɓangin. "Latubayyinunnahu linnaasi wala taktumuna." Allah ƴettidi e karamokooɓe ɓen aadi, e annduɓe ɓen, wonde ɓe ɓanginay goonga kan, ɓe ɓanginan ɗum yimɓe ɓen. Nde deftere Allah, o sunna Nelaaɗo, ɓe yottinay ɗum e yimɓe haa laaɓa pos. Ɓe suuɗata hay fus sabu intérêtji. Ko lutti kon, fawaaki ɓe. Jaɓugol e anngal jaɓugol, ɗum na e juuɗe maɓɓe woni. Allah wi, "Wa inna", menen, "idha adhaqna al insana", si men meeɗini neɗɗo on, men mettini mo. Ini adhaqa no fira piiji ɗiɗi. Mettingol on tigi huunde welnde, lewñude, mettayne, no lewñiye. Waɗugol on tigi kadi lette, ɗon kadi no wi'e adhaqahu, adhaqahu su'al adhabi. O mettinii mo, o meeɗinii mo lette muusuɗe. Kono ɗo ko neema. O wi, Allah wi, si tawi men mettinii neɗɗo, minna, immorde amen, rahmatan, yurmeende. Si men okkorii neɗɗo yurmeende, o waɗi ɗo, yani, adhaqa, adhaqna, men mettini ko tawde neɗɗo kala ko o heɓi e yurmeende Allah nden, haray ko seeɗanii o jonna. Ko ɗum golliraa mettingol. Si men mettinii neɗɗo on, immorde ka amen yurmeende, yurmeende nden ɗo ko konngol hunnugol, no naati ɗo jawdi, cellal, jiidi, laamu, teddungal, ganndal, haqqille. Ɗum ɗo fof no naati nder to e ɓuttu e ko wayi wa ɗum, ko tawata neɗɗo no yiɗi e neemaaji Allah ɗin. Si men mettinii mo ɗum ɗo, ɗo ko faanda o neɗɗo ɗo, ko neɗɗo mo wonaa julɗo. Fariha biha, o weltora ɗum haa o feƴƴintinna. Tawa an weltorgol ngol ɗo, ɓay tun woni ŋiñaangol, ko weltagol tawa on tigi feƴƴitay ka haani ɗon, o ƴetta on neema ɗon, o yeddira Allah. O ƴetta haqqille makko ɗen, o waɗa wonde o neema ɗon ko kanko heɓani mo hoore makko. Si naa ɗum, ka lasili, julɗo si heɓii neema, ko yo weltor neema on, o yetta Allah e neema on. Hara o yeddiraali Allah neema on, hara o dullanaali Allah kadi on neema mo neemini mo ɗon, o yawa mo. Kono ɗo ko faanda, ko on neɗɗo anndoyto non yeeso o qaydu mo adduɗen ɗo. Wa in tusibhum, an ɗo o, idha adhaqna al insana, o addi ɗon insan ko o mufrad, kono ɓay alif e lam on ari woni jins, kono ko jinsu al insanil kafir. O addi ɗo ko mufrad, fariha, o addi gooto. O yiltoyi, o waɗi jam'u, wa in tusibhum, si heɓii ɓe. Ko e uslub, asalibul arab, ɓe ara wonde ɓe wa'asi ko gooto ɓe woni yewtude, ɓe yilto, ɓe wattoya buy. Si heɓii ɓee ɗoo non, sayyi'atun, bone. On bone ko sabu honɗum heɓiri ɓe? Bima qaddamat aydihim, ko sabu ko juuɗe maɓɓe ɗen ardinnoo kon e boneeji. Njoddi mun ndin si men yiltiti e maɓɓe, fa innal insana, tabiti wonde o neɗɗo, kafurun, haray ko o dulluɗo. Si Allah waɗani on tigi moƴƴere nden, o weltora. Si Allah yoɓitii mo boneeji ko o faggitori juuɗe makko ɗen, o inna a walanni, c'est fini, ɗum ɗo hannde kadi, alaa ko aden e to hannde kadi. Anndi kala bone yanɗo e hoore yimɓe ɓen, haray juuɗe maɓɓe no ton. Wonde non, Allah ka aduna ga, Allah no nanngitira jama, sabu ko woɓɓe goo woni e bonnude. Neene men Aisha, o maakuno, Ɓay Nelaaɗo maaki, hee bone e Aarabuuɓe ɓen, hee bone maɓɓe, Laawol kisal e bone maɓɓe. Peewal e ɓantal. Tanaa no arde, tanaa ari, tanaa hewti. Mama Aisha wi, e anuhlaku wa fina salihun? Ene men halkete, halkaare aray amen, lette aray yana e amen, halka men, tawa moƴƴuɓe no e nder amen? O maaki, na'am, idha kathura al-khabathu. Hiihi, si bone on ɗuuɗi. Si tawi yorɗi ɗuuɗi, sunnoray kecci ɗin. Wa yub'athu an-nasu ala niyyatihim. Yimɓe ɓen non, si tawi lette ari, yoolori hay ɓe bonna. Bano hay goɗɗo inna, e, ndaari, Allah letta hay mo bonna. Ko imma ko o lettirta mo bonna kon ko gootel e piiji ɗiɗi. Imma hara mo bonna on no reeni bonnoowo on no bonnude, no waawi mo haɗude, o salo haɗude, fes o terto ɗon. Oɗo o bonna kono mo bonni. Ɓay o haɗaali bonnoowo on bonnugol. Maa ɗum o bonna, o haɗi bonnoowo on ta bonnoowo on bonnu, kono bonnoowo on jaɓaali, boneeji ɗin ɗuuɗi, Allah halka fow fii oɗo moƴƴunooɗo. Faljireeji ko wanno kon ɓay goɗɗo ko o moƴƴi wo, haray mo jogii toon bakkatuuji. Fii yo ɗin ɗon bakkatuuji yoolo fes, o heɓa kadi darajaaji toowɗi ka VIP ka aljanna. E kadi yo en anndu Allah kala ko o waɗi tagoore makko nden haray o tooña. Parce que ko kanko moƴƴini, kanko tagi, kanko ne'i, kanko waɗani fow. So alaa ko o waɗi o haray ko e laamateeri o makko o waɗi, ko ko o jeyi o waɗi kadi. So a ƴetti mbuuɗi maa ɗin a nawi ɗi a sunnoyi ɗo, hay gooto fotaama e felde. Ɓay goɗɗo wallaama ɗaɓɓude ɗi. Idan, ɓee ɗoo, si tawii non bone, ko ɓe o wi, "Bima qaddamat aydihim," ko juuɗe maɓɓe ɗen ardinno. Bi maana, "Bima kasabat aydihim." Ay, "Bima qaddamat aydihim min al ma'asi wa dhunubi wal atham wa dhulmi wal fasad." Sabu ko juuɗe maɓɓe ɗen ardinno kon gila law, neeɓi, immorde e bakkatuuji, e boneeji, e tooñeeji. Allah muññi fewndo ɗon, non ñande goo Allah yilta ɗum, non yoɓita ɓe ɗum. Si ɗum waɗi, ɓe dulla non, ɓe sikka haa hande ɓe meeɗa heɓude ko moƴƴi. Ye! Ndaari ko heɓuɗen. Ɓe yejjita moƴƴereeji ɗi ɓe heɓunoo law. Ɓe dulla. Neɗɗo fotaa wa'ude non. No foti kala masiibo yanɗo e hoore ma, yiltoɗaa taw, révisa taw dossier ji ma ɗin. O bone yani. Ma nazalat uqubatun illa bi dhanbin, wa ma rufi'at illa bi tawba. Lette yanata e hoore yimɓe sina hara ko bakkatuuji ɓe faggiti. Si lette ɗen ari, lette ɗen ittataake e yimɓe sina ɓe tuubu. Ko ɗum haray en fof eɗen foti e tuubude rutto e Allah. Si tawi lette yani e hoore yimɓe, ɓe foti e révisugol taw dossier ji maɓɓe ɗin, ɓe ndaara. Ɓe ɓeyda yondinaade, ɓe annda Allah no waawi kadi waɗde ɓuri ɗum. Ko ɗum waɗi, kala jarrabuyee mo neɗɗo heɓi, yo weltor on ɗon jarrabuyee, o toro Allah, ɓay Allah no waawi waɗde ɓuri on ɗon kadi. To on tawon tigi sikku ko Allah jarrabeeji makko ɗin ko ɗon haaɗi. Yo ndaaru woɓɓe go jarribano on ɓuri ɗum ɗon. O toro ɗum Allah, yo Allah itta mo jarrabuyee o, o waɗa sabuuji dagiiɗi ɗin fof. Hara ɗum ɗon waɗaani haa o yeggita moƴƴereeji Allah ɗin fof, wa'a wasi haa hannde Allah waɗanaani mo moƴƴere hay nde wootere. Ɗum ɗo, waggol sifa ɗum ɗon ko jikku ɓee ɗo wi'aaɓe ɗo, ko jikku heeferɓe, jikku naafiqiiɓe, anndutugol tun jarrabuyeeji Allah ɗin e sonja ko Allah liɓata e hoore neɗɗo, yeƴƴita moƴƴereeji makko ɗin fof. Lillahi mulku samawati wal ardi. Ko Allah woodani laamateeriiji asamaa'uuji ɗin e leyɗe ɗen. Fof ko kanko jeyi, kanko laami. Mulk ko laamu. Ko konti kadi jeyal. No milku jeyal, mulku laamu. Kono ko gootum, ko woni tun ko laamu ngun ɓuri doole wi'ugol jeyal ngal. Ɓay no ara on tigi jeya tawa o laamaaki. Maana o jeya huunde tawa fayda waawata fewjude fii mayre. Haray malikahu, lakin laysa mulkan lahu. Si tawi jooni a jogii terrain e nokku goo, a suusaa wolde fii makko. Imma ko ɓiɓɓe ma ɓen si a woɓɓe, ɗen on non he, on ɗon non men jeeja on goy. On ɗon, mawɓe ɓe feetaali, woɓe yeeya terrain maɓɓe on nokku kaari, ma suudu maɓɓe non nokku kaari. Malakta lakin milkan laysa mulkan. Mulku on ko tawata ko on tigi laami, kanko jeyi, kanko fewjata. O waɗay ko faala, o ƴeccay ko faala. Taban al mulkul mutlaqu lillahi subhanahu wa ta'ala. Walakin Allaha yu'ti al mulka man yasha'u. Wa mata yasha'u. Allah imo okka laamateeri makko ndin mo o faala e fewndo ka o faala ɗon. Kono kala laamateeri ko Allah okki goɗɗo tagaaɗo, laysa mulkan da'iman. Wonaa laamu duumotoongu. No mari ka fuɗɗi, no mari ka hattata. Kono ko kanko Allah, yu'til mulka man yasha'u. Kanko jeyi laamateeri asamaa'uji ɗin e leyɗeele ɗin. Yakhluqu ma yasha'u. Himo taga ko o muuyi tagugol kadi. O tagira kadi no faaliraa o. O taga ko ɓawli e ko rawni, ko njanɗi e ko fanɗi, ko niɓɓiti e ko henti. O taga e ko faala o. Yahabu liman yasha'u inathan. Himo okka, o yahabu, min wahaba. Al fi'lu al mithali, idha dakhalat huruf al mudara'a, tasqutu al fa'u, aw tasqutu fa'u al kalima. Ka, ɓe sarfu alaa ɗo. Al fi'lu al mithali, ko wiyete fi'lu mithali, ko fi'l fuɗɗorɗo harfu illa. Wano wahaba, wa'ada, wathiba, wari'a. Oɗo fi'lu mithali, si huruful mudara ari e makko, huruful mudara ko anaytu ka. A lil mutakallim, na lil mutakallimin, ya lil mukhatab, ta, ya lil ghaib, wa ta lil mukhatab. Ka. Si oɗo gooto ɗe karfeje ɗo naati e fi'lu mithali, fa'ul kalima on iway. Wahaba, yahabu. Lasli on ko yawhabu. Fi o ya waaw yo ar. Ko on waaw woni fa'ul kalima. Kono wowlorta non. Arabu, ɓe yiɗi raɓɓinɗingol haa feƴƴiti. Ayni wahaba, aslan ko wahaba, yawhabu. Fa'ul kalima on itta, inna yahabu. Waaw on itta fes. Wano wa'ada, ya'idu. Aslan ko yaw'idu. Ɓe jon ɓayna, yani, taharrakatil waawu, taharrakatil waawu, ene wan fata ma qabla fa tuqlabu alifan ma, wan kasra ma qabla fa tuqlabu ya'an ila akhiri. Almuhim, oɗo wahaba ko dokkal. Yahabu himo okka, al hiba. En jangino fi ñaawore hiba ñanden e juma feƴƴunde ka darsu men to. Ko honɗum sendi hakkunde sadaqa e hiba? En jangi wonde no serdi, no seedi. No woodi kadi fotti, no woodi kadi seedi. Hiba ko dokkal, sadaka, ngal dokkal hiba, ɗa waawi okkude ɓurɗo ma. Kono a waɗanta ɓurɗo ma sadaka. Sadaka ko heewi kon ko sabu ko miskiino waɗante, yurmuɗo. Kono oɗo hiba no waawi wa neldaari. Ɗa waɗana goɗɗo symbole, inna awa miɗo okki on ɗum ɗo, ma miɗo neldi on ɗum ɗo. Yani hiba on e hadiya on ko maana gooto. Ko ɗum waɗi no sella ka neɗɗo yiltito e dokkal mum, kono o yiltataako e sadaka makko. No sella ka neɗɗo okkira fii heɓugol ɓuri ɗum e juuɗe mo okki on, kono sadaka kan naano. Sadaka ko be on ti anni li wajhillahi. Kono dokkal ya okka hara ko anniɗa, na fii Allah dey, ko fii yo goɗɗum heɓu. Wonde misal non, Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Patron ɓe moolana ɓen waɗa ɗo haaju on. Ƴetta ɗo waɗa 20 000 francs e enveloppe on. Yaha ɗon arɗa dino. Alhaji men ari haaju o men kadi hara men taw yen tawde. Hara Allah no arsiki men ɗo ko wallitore. Ɗum de ko nafata ɓe ala, ko wallitore. Kono hani a waɗi goɗɗum ka dolinwal. An kadi a tañi jooni sonnaajo on ko mo lebbi 8. Heɓata haray muraadu ɗum an tinnike. Hiya anndi kamɓe kadi ɓe addoya enveloppe, kono enveloppe ji mon ɗi na gootum. Ko fii no heɓira enveloppe njano. Nelaaɗo no jaɓayno, sa addani ɓe tun, ɓe jaɓata sadaka. Kono neldaari ɓe jaɓay. Wa yuthibu alayha. Riwaya goo wi, wa yu'ti khayran minha. Sa addani mo jooni a addi wano tamarooje kilo 2. Si tawi tamarooje kilo 2 ɗum ko yeeyetee kono 50 000, ɓe ƴetta 100 000 ɓe jonne. Mo o neldiraama non, no haani kanko kadi ka o yoɓita. Si tawi on tigi e ɗaɓɓi sariyaare tati foññe e ɗon tonal. O ari haa o hewti ɗo, awa hara meɗen ari, meɗen ari ndaarugol ko honno wa'ani on gaa, si tawi ɓe tampinaali on ko feƴƴiti. Awa si ɓe waynike, aha, wonaa ko to Amidu Salla e Fuuta ɓe ngaray, hara en tindi Salla jaɓi. Gasirta non ko no gasa hara ɓe yoɓi nawnare nde 5 millions, ñawndite nde 5 millions. Ala kulli, Allah o wi'i himo okka mo o faala, inathan, ɓiɓɓe rewɓe. Wa yahabu, himo okka, liman yasha'u, ɓe o muuyi kadi, adh-dhukura, worɓe. Aw yuzawwijuhum, ma o jillindirana ɓe. Zawj ko peeru, o waɗa peeru. Waɗana ɓe peeru, dhukuranan wa inathan, worɓe e rewɓe fof. Tigi heɓa ɓiɓɓe worɓe, ɓiɓɓe rewɓe. Woni noone tammo. Woɓɓe ɓiɓɓe rewɓe tun. Woɓɓe ɓiɓɓe worɓe tun. Woɓɓe hara ka bee no mari. Nayaɓo on, wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Himo waɗa mo o muuyi kadi ko dimaro. Jibinantaake few. Innahu, no kanko Allah, alimun, ko o ganndo ko o watta kon, qadirun, ko o waawɗo kadi waɗde. Mo Allah okki ɓiɓɓe rewɓe tun, wota o seytin, o waɗa ko yimɓe jaahiliyankooɓe ɓen waɗayno. Mettina ko heɓi ɓiɗɗo debbo kon, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Si o yinama sonnaajo kon no jibini, o jibini ko honɗum? Ko jiwo. Awa. Haylanta ko so tampi ma so tampaali. Awa. E mi nani o sonnaajo makko jibini. Hii. Ko honɗum? Wo ko ɓiɗɗo, wo ko jiwo. Wo ko. Haa jooni no woodi. Sonnaajo goo ƴeewi. O tawi ko ɓiɓɓe rewɓe tun fayda o jibinta. Moodi makko fayda abandoni mo. Watti arde haa ka kawta, wona ɗon ñalla ɗon, waala ɗon hoota, yaha ka golle mum. No moni. O yuɓɓi gimi. O inni, "Mali abi Hamzata la ya'tina, yadhallu fil bayti alladhi yalina, ghadbana alla nalida al banina. Wallahi ma dhalika fi aydina. Fa nahnu kal ardi li zari'ina, numbitu ma qad zara'uhu fina." Nokku, riwaya goɗɗo goo wi, "Nuti lahum alladhi u'tina." O wi, "Hikmata rabbi dhil jalali fina." O wi, "Mali abi Hamzata la ya'tina." Ko on waɗi ben Hamza ɓe alaa arde ka amen ɗo. "Yadhallu fil bayti alladhi yalina." Himo wona ɗon ñalla ka suudu ka men, ka heedi, ka kawtal amen ɗon. O ñalla ɗon, o waala ɗon. "Ghadbana alla nalida al banina." Himo seytini ɓay men jibinaali ɓiɓɓe worɓe. "Wallahi ma dhalika fi aydina." Ɗum woni, wallahi ɗum na e juuɗe amen woni. "Wa nahnu kal ardi li zari'ina." Menen meɗen wayi wa leydi wonande aawo ɓen ka leydi. "Numbitu ma qad zara'u fina." Men fuɗinay ko ɓe aawi e amen ko. Ɓaawo o nani ɗin ɗon gimɗi, on tuma ti o watti arde. Haa jooni sifa ɓen, Abu Hamza ɓen, sifa ɓen no woodi haa jooni. Na no haaniri. Sabu an ka tadkiri wa ta'anisi ɗo, telen ka hadisaaji, mi anndaa ko honɗum, ka médecine ko honɗum wowli. No ari hadisaaji. Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, ndiyan gorko ɗan on e ndiyan debbo on. Si tawi ndiyan gorko on fooli ndiyan debbo on, ɓuri, idha ala ma'u rajuli ma'a al mar'ati, a'mama. Wa idha ala ma'u al mar'ati ma'a ar rajul akhwala. Bi maana, si tawi ndiyan gorko on ɓuri ɗuuɗugol ndiyan sonnaajo on, ka nandugol o nanda e bappiraaɓe ɓen e baabiraaɓe ɓen, o nanda e gorol ngol. Si ko ndiyan sonnaajo on ɓuri ɗuuɗude ndiyan gorko on, bo ɓiɗɗo on nandoya e kaawraaɓe ɓen ka dewol. On hadis no woodi, hadis selluɗo. Nokku goo o wi, "Iza sabaqa ma'u rajuli ma'a al mar'ati adhkara. Wa iza sabaqa ma'u al mar'ati ma'a ar rajuli adhkara." Si tawi ndiyan gorko on attike ndiyan sonnaajo on, wona e koddori e ɓiɗɗo, wona ɓiɗɗo gorko. Si ko ndiyan sonnaajo on atti ndiyan gorko on, wona jiwo e koddori e Allah. No wi'a, mi tañini ka médecine, hormonat ji ɗin, ɓay watta hakam bil hormonat, wonugol ani gorun e deyun fof fayda ko immorde e gorko on. Ko ka gilkoy gorko on, ko ton gilkoy goo woni, koy ɗo si hawri e boofo koy koy ko wonata ko goru, ko gorko, si gilkoy goo hawrondiri e boofo koy sonnaajo on wona jiw. Bi maana, la dakhla lil mar'ati fi at-tadhkiri wa ta'anis. Yani debbo ala, o ala kanko hay huunde rôle fii yo ɓiɗɗo on wonu gorko ma ɓiɗɗo on wonu debbo. No woodi wiiɓe ɗum. Jooni non, lamma tatawwara tibbu wa tahakkamu fil, ɗiɗo honno. Ɓay ka médecine ɓe développé, ɓe waawi yiitugol piihoy sewkoy koy ka geeƴi. Geeƴoy wonohoy ɓiɗɗo koy. Ɓe waawi jooni suɓindirgol ton haa ƴetta wonohoy gorunkoy waɗoya ɗa. E nokkeeli goo no mi naniri non, dirasat mi ndaari, kono ko yaltini internet e piiji goɗɗi goo e defte goo, naa fof holni. Waawi non hara goɗɗum goo hara ko goonga. Ɓe waawi ƴettugol geeƴoy, maana gilkoy kon ka gorko, maniyu gorko on, e boofo koy ka maniyu debbo on, hiɓɓindira ɗum, waɗa ɗum nokku goo, haa ɗum toƴƴo, jillondira toƴƴa. Ɓe inna abna'ul al anabib, ɓiɓɓe biiniije. Ɗum ɗo fof, yani woodi, ani Saudi, ɓe waɗi ɗum neeɓi. Taban ɗum ɗo ko ŋalaw ko Allah okki ɓiɗɗo Adama. Kono ŋalaw on ko fuɗɗi taho, ko gandal Allah ngal e ñeeñal makko ngal. Tawde ko kanko moƴƴini taho awdi ndin geeƴi ɗin. Ɗimmun ɗum, ko kanko okki ɓe ɗe haqqille, newnani ɓe yo ɓe ɗaɓɓutu haa ɓe waawa yiitugol ɗum ɗo. Jooni non e nder ɗum ɗo, jooni woɓɓe no ƴettude, si tawi kañum geeƴi mum ɗin ko mayɗi, ana gorko on jooni, masalan, gilkoy koy ko maykoy. Ɓe ƴettoya maniyu gorko, mo tawata gilkoy mum no wuuri, ɓe ƴetta ɗum, ɓe grefa e sonnaajo on. Ɓe jillindira ɗum ɗon e boofo koy sonnaajo on, sonnaajo on ƴetta reedu. Ka Lislaam ɗum ɗo dagaaki few. Ɗum ɗo ko zina, ko ɓiɗɗo zina, ko ɓiɗɗo fattuujo. Ko waɗi ko, yani, foti lekkun kun ko an ɓorɗo kun on addi tippiri kun junngo ma, woni ko machine ƴettirɗa kun adduɗa tippuɗa, fof lekkun kun ko lekkun, ko lekkun jaram. Ɗum ɗo no harmi ka Lislaam, ɗum dagaaki few. Si tawi noon ko maniyu gorko on tigi wona e ƴetteede, tawi maana kanko aala makko on waawata hewtinoygol maniyu makko on ka boobo on duwa, ka maniyu duwa hewtoyde gilkoy ma boofo koy sonnaajo on ka woni ɗon, waawata nde talqih bi ayi wasila, suwa ko aala hun kun fanɗi, ma no woodi ko ka saggata, no ma almuhimu no woodi tawi ɗum ɗon aala hun kun ɗon tun waawata hewtinoygol awdi ndin ka ndi aawetee ɗon. Jooni ɓe waawi tibbiyan, ka médecine ɓe waawi ƴettugol ndin awdi ɗon, mani gorko on tigi, ɓe hewtinoya ka boofo koy sonnaajo on woni ɗon. Hara ko sonnaajo makko, tawa kadi ko goonga pellet, wonaa folto falta, wonaa jiɗindirgol, naa fenaande. Haray no dagi. Haray no dagi gollitirgol non ngol. Kono piiji non ɗi welaa hoolaade. Waɗi si tawi neɗɗo on o gomɗinaa wonde kala ko o waɗi kon o yoɓitete. O gomɗinaa Alla, mo janfike Alla, so o janfike tagaaɗo on, haray wonaa ko juhi. Ko ɗum waɗi ɓe tawata Alla arsikaaɓe njiidi, ko nde ɓe muññagol ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Tu sais, ko Alla waɗani goɗɗo o, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si tawi on tigi haɓɓitike tun, bee o heɓa. No gasa o heɓoya ko o haanaano heɓude. No woodi jiidiiji goo, hara on tigi no annduno ɗum ko non wa'ata, o innani moodi ɗum ɗo ta Alla okkan ɗum ɗo few. Wonde faɗugol piiji goo no ɓuri heɓugol ɗi. Ko ɗum waɗi muññagol ngol, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ñande men Aisha radiyallahu ta'ala anha, o jibinaano. On Allah sallallahu alaihi wasallam accitiraali mo ɗum, añiraali mo ɗum, wikkoraali mo ɗum. No woodi woɗɓe goo, si tawi sonnaajo o jiidaaki tun, haray problème ari. Wurin kanko mo waawi muññaade, tawa sonnaajo on no yiɗi mo, hiɓe yiɗindiri, hiɓe dankondiri. Kono yimɓe makko ɓe wonay gol, "Hanko no jog sonnaajo, mo debbo mo jiidataako, daari mo wondi ɗo duuɓi 5, mbi jombuɗaa mo, a ɗumanake, hay jomba kadi." Ɓe naata mo ɗon e vitesse haa tawa a sikkay ko sonnaajo on salii kañum jiidaade. Sonnaajo on waɗi ko waawi kon, ko newnangol mo yo ɓe yiidu e ndaɗɗudi. Kono tagugol ngol, naa kanko tagata. Ɗum ɗo ko iskal moolanaaɗo, defude yimɓe ɓen, ɓe ɗaɓɓirgol jiidi no ɓe ɗaɓɓiro. Imma e on ngol laawol ɗo, ka laawol ka médecine, ɓe ƴettoya maniyu goɗɗo goo, ɓe ukka e sonnaajo on, o jiido, o wi'e jooni awa kaari ɗo, a o dennanaama. No woodi woɓɓe goo, tawa worɓe goo, tawa e alhaali on feewa, waawataa ɗumannaade, ɓe wakkiloo wiigol jooni sonnaajo on, yo yahu o ɗaɓɓiroya ka ɗaɓɓiro kanko, so heɓi kamɓe ɓe innay. Bal no ara hay ɓe woɓɓe inna jooni ɓe halfinay. Hari law mi no nanani ɗum ɓaawo ɗo no fewndo ko men wonno paykoy. Ɓe inna ɓen ɗon ɓe ko halfinaaɓe. Haa rowani sonnaajo noddimmi ɗo lanndimi o inni wo moodi makko sella e hoɗo. Wo kono moodi makko wi'i jooni ɓe haldi jooni ko e gorko goo on ɗon ko jooni ko yo on ɗon, yo halfin mo on ɗon. Kala ɓiɗɗo ko heɓi ton, wonay ko kanko o fembay. Wallahi. Haa gorko on arani sonnaajo on. Ɓe gerdi e nder jemma on ɗon, haaju ronki fewde no sonnaajo on wiiri non. O inni kanko ɗum ɗo, be o nodda o lanndo. O noddi mi o lanndi min ɗo. Min ni yo jaka aduna on haa jooni. Ka aduna on hewto enen haa jooni en ɓaawo to. Ɗum ɗo fof no woodi. No woodi woɓɓe goo no ɓe ɗaɓɓirde non ko yaagol karamoko. Ɓe yaha e karamoko baatini, ɓen ɗon e ɓeeɗa kañum kadi ko fayda alaa ko ɓe seedi. No woodi karamoko baatini ɓe ko ɓe suusi Alla kon. Ko ɓe suusi Alla kon, hiɓe wakkili wiigo jooni ɓe waɗa nasikin ka tuuba maɓɓe fii yo ɓe yiide sonnaajo on, awa ko ɗon haray marsay. No woodi waɓɓe wa rabbil Ka'aba. Si tawi yeetiɗan on fenaade, min mi filloto. Kono o wowli, o inni wo sonnaajo on, o inni mi, o yahi, o yiidoyi e karamoko baatiniijo on, on wi'i, wo nasikin ko be o waɗa ka tuuba makko, kanko tigi ukkata ɗum nder ton, ko ɗum si ɗum yaawa heña heña. Si a wi'aama ya ɗaɓɓu mo hulataa Alla, hulataa tana, si a fotti e karamoko baatiniijo, ta accuto mo dey. Haray a heɓoytaa goɗɗo goo ɓuri on ɗon. Mo hulataa Alla, ya o haayina goɗɗo an, fii ya heɓu laamu, maa fii ya heɓu jawdi, maa fii ya daɗu ɗum ɗo ko bee itta wonki waɗa sadaka. Woɓɓe goo ko ɗum woni e yaarude karamoko baatiniiɓe, ɓe inna menen ɗo, hey, fewndo ko kaari anndi kaari wonɗo o jiidaaki ɗo, o jommuɗo on duuɓi 15. O jiidaaki. Ko ɓay o ari ɗo dow men laaɓondiri, a yi hannde mo ɓeyngu makko no jogii hannde tato. Tataɓo on woni e bambude. Ɓe faamina kamɓe ɓe okkay ɗum ko katti patti. Wallahul musta'an. Ɗum ɗo fof no harmi. Allah subhanahu wa ta'ala ko o okku ma wo welto. Ko o waɗan ma o anndu ko ɗum ɓuri moƴƴande ma. So o okki ma ɓiɓɓe rewɓe tun, dan ko ɓe weltoraaɓe, hara ɓurnaali ɓiɓɓe worɓe ɓen e hoore maɓɓe, si a mari ɓiɓɓe worɓe goo. Ɗaɗo maaki, mo Allah okki ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo ma tato, o dankiiɓe, o ne'iɓe, hara o ɓurnaali worɓe ɓen e hoore maɓɓe, ɓe wonnay mo hijaabu heedoode, ɓe waɗa dan, ɓe, Allah waɗa sabu ɗum ɗon, hara o naata yiite. Ko moƴƴere honde ɓuri ɗum ɗon? Idan no waɗi yonti fotindiri hakkunde ɓiɓɓe ɓe, woni ko ɓiɓɓe rewɓe tun, woni ko ɓiɓɓe rewɓe e ɓiɓɓe worɓe, e woni ko ɓe neene gooto, woni ko ɓe neeniraaɓe sertuɓe. O wi, "Wa ma kana li basharin," haanana neɗɗo on, haana gasata, "an yukallimahu Allahu illa wahyan," nde Allah yewtata e makko, wowlida e makko sina hara ko wahyu. Allah yewtata e goɗɗo sina wahyu. Wahyu on ko yo nelu Jibril, yahu inna kaarijo, ko huunde kaari, huunde kaari mi yamiri mo. In al wahyu huwa al kalamu al khafi. Ko haala suuɗiika, wa cowndi. Allah o yewta on tigi direct. Aw min wara'i hijabin, ma Allah yewtida e makko kono hara ko ɓaawo heedoode. Wano Allah yewtino e Muusa non alayhi salam. No Allah yewtini Nelaaɗo sallallahu alayhi wasallam ko o yahi ka asama jeɗɗaɓo, Allah farli e ɗe julɗeele 50 e hoore makko. Ko kanko e Allah direct wonno yewtude. Kono ko min wara'i hijab. Wona on ndema ko ɓe fewtondiri, ɓe ɓuttondiri, haa mo ɓe no reeni oya. O wi, "Aw yursila rasula," ma o nula nulaaɗo. O ɗo wahyu. E o nulaaɗo ɗo. Yaali no serti. Ko maana gooto. Wahyu on, ko nulaaɗo nelete, ara yottina e on tigi, Jibril alayhi salam. Fa yuhiya bi iznihi, o wahaya non e on tigi, e duŋa e makko, o ma yasha'u ko o muuyi. Imma Allah ko yo yeeto malaikaajo on, yahu yottina e kaarijo huunde kaari. Si tawi malaikaajo on ko addi ko shari'a keso, o ɗo mo o yottini e muɗum hara o woni rasulun nabi. Si tawi o ari o yottini e makko kono na shari'a keso o addi, ko e mu'jizaaji ma ko tentinangol mo yo goltir oya shari'a wonnooɗo on kiɗɗo on, hara o woni nabiyu wa laysa rasulan. Maana fa kullu rasulin nabiyu wa laysa kullu nabiyin rasulan. Ko ni Allah subhanahu wa ta'ala fii message makko on, ko o faala kon yo yimɓe ɓen waɗu, e ko o toŋani ɓe kon, ko ni hewtirta ɓe. Jooni non, suufiyankooɓe ɓen no ƴetti ɗo, aw min wara'i hijabin, ɓe wi yo kamɓe, Allah subhanahu wa ta'ala no yewtida e maɓɓe, hara o nelaali malaikaajo few. Ko ɗum waɗi woɓɓe maɓɓe no yaha haa dagina piiji harmuɗi ka shari'a. Ɓe inna ko Allah yeeti ɓe, Allah ewni ɓe. Yaha ɓe waɗa rewɓe njeɗɗo, njeetato, 10. Inna e ceerno en, ɓe sonnaaɓe mum ɗuuɗi de. Allah wi ka deftere makko, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba." Onon on feƴƴini ruba on. Ko honɗum? Ɓe inna men ewna. Allah yeeti men. Ɓe waɗa zina, sinna ma ɗum ɓe inna, "Ɗum ɗo menen ko bero amen, ɗum ɗo menen, Allah wi ɗum ɗo na ella." Ɓe wi kamɓe o shari'a ɗo, waɗe ɗum ɗo, acce ɗum no harmi, ɗum no harma, ɗum ɗo ko beru enen yimɓe ni narani ɓen. Ɓe annda goɗɗum ɓen no wi'ete, ɓe inna awam, ko ɓe annda goɗɗum ɓen. Enen ƴetten ko feeñi kon. Amma kamɓe, kamɓe ko kamɓe hiɓe anndi ko suuɗi kon. Kamɓe, ɗum ɗon hakkunde maɓɓe Allah, ɗum ko direct ton, ɗum tamo wo tefata. Kala ko yi'a ɗo ɓe waɗi, anndu haray ko kamɓe Allah ɓe yewti direct. Sama kala non. Allah harminta goɗɗum e ɗenngal nelaaɗo makko on. Nelaaɗo harmina ɗum ɗon. Tabita no harmi haa nelaaɗo faato. Sahaabaaɓe wona e hoore ɗum, taabi'ina en wona duuɓi 1000 e duuɓi 400. Allah noddoya ɗo goɗɗo ñaamoowo e futti e foññe, inna ɗum ɗo no dagi an waɗu na ella. An woni hombo? Nelaaɗo harminane huunde, an daginanɗaa nde? An woni hombo? Emba, mi anndaa, kono haqqille wonde no hucca few. Innahu, no kanko Allah, aliyyun, ko o toowuɗo dow, hakimun, ko o ñeeñuɗo ko o watta kon, ko ko haani waɗde kon o watta. Wa kadhalika, ko wano ni, no woniri ni Allah ko o muuyi kon o watta. O okka woɓɓe ɓiɓɓe rewɓe tun, woɓɓe ɓiɓɓe worɓe tun, woɓɓe o jillindirana ɓe, woɓɓe o waɗa hara ɓe jibintaa few. Ko wano ni e koddori e makko on, o wi'i, "Awhayna, men wahayi, ilayka, faade e ma, ruuhan, deftere, shari'a, annabaagal, min amrina, immorde e yamiroore amen." O ruuh, ruuh no wi'e wonki. Ruuh no wi'e Jibril alayhi salam. Alqur'an kadi no wi'e ruuh. Mana ruuh koko memminta goɗɗum, koko jogii nashaat. Nde Alqur'aanaare ɗo, nde wurnitay, nde memminay, nde, yani, waɗay haa tawa ko darinoo watti yaade, ko ɗaaninoo watti memminaade. Liimaanu on ka ɓernde. Qur'aana on waɗay liimaanu ka ɓernde, haa on tigi acca piiji ɗi o wonno e waɗde goo ko boni, o watta waɗde piiji moƴƴi ɗi o alaano e waɗde. O wi, ko ni men wahayi nde ɗo e ma, men neldiri nde ɗo e maaɗa, men hewtini nde ɗo e maaɗa. E yamiroore amen, ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri yo Jibril ƴettu nde Alqur'aanaare ka Lawhul Mahfuz, o adda nde o jonna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallama munajjaman, seeɗa, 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 seeɗa. Ma kunta tadri mal kitabu walal imanu. Hari a anndaa ko honɗum woni deftere, ko honɗum woni winndugol, walal imanu, a anndaano kadi ko woni gomɗinal. Ɗo noon haala ka ɓe tawhiidi ɓen haala ɗuuɗuka no ɗo. Est-ce que Nelaaɗo hari o gomɗinaa wonde Allah no woodi? Zahiru aya on ɗo ko wonde hari o anndaa ko wiyetee liimaanu kon few. Kono ko selli kon hari mo, hen mo gonɗi, mo anndi Allah no woodi, mo jogi liimaan mujmal. Ko maana kono tafasilul iman, détailiji liimaanu ɗin. Anndugol ɓe malaykaaɓe, annda yawmal qiyama, annda e aljanna e yiite e siraate, no ɗum ko wonto hawdu e ɗin piiji. Ɗum ɗon hari o anndaa ɗum ɗon won détail. Kono al imanul mujmal, wonde Allah no woodi, ko kanko tagi asamaaji ɗin e leydi, hari mo anndi ɗum. Ko ɗum wasi o yaltuno, o yahi ka gaar Hira, himo ɗaɓɓitano rewire Allah. Mo anndi Allah no woodi, kono ko honno o waɗanta Allah? Honno o rewirta Allah? O anndaa ɗum. O yahi noon himo ɗaɓɓita, himo eto. Yatahannas. Himo ɗaɓɓa dewe. Mo ɗaɓɓa ko honno o kurkanto, honno o kurkiranto Allah, honno o macciɗinanto Allah. Ɗum tawi o anndaa. Nde mo annduno liimaanu lasliijo on, kono détail liimaanu on hari a anndaa. Walakin kono ja'alnaahu, men waɗi nde ɗo deftere Alqur'aanaare nde, nuuran, ko nde annoora. Nahdi bihi, meɗen fewnira nde Alqur'aanaare ɗo, man nashaa'u, ɓen ɓe men muuyi, min ibadina, immorde e jeyaaɓe amen. No woodi ɓe ja'alnaahu, oɗo hu ko yilti ko e liimaanu on, woɓɓe ini yilti ko e Muhammad sallallahu alaihi wasallam, woɓɓe yilti ko e lislaamu on, kono ko ɓuri selde kon ko yilti ko e Alqur'aanaare nden. Ko ni men waɗi nde Alqur'aana ko nde annoora, nuuran, ko nde lumière, ko nde jalbinayde, wallahi. Nde jalbina, nde yonnano ma haa nde holle ɗum ɗo no harmi, julɗo watta ɗum, ɗum no dagi, ɗum no moƴƴi, ɗum no kaani, ɗum malnay, ɗum malkisay. Haa on tigi wona neɗɗo feewuɗo, hulayɗo Allah, rentiiɗo, hiwiiɗo, howiiɗo. O wi kono Allah wi ko e jiyaaɓe amen ɓe men muuyi waɗande ɗum ɓen. Wa innaka, tabiti wonde an Muhammad, la tahdi, wallahi ɗa fewna, ila siratin, faade e laawol, mustaqimin, feewungol. Hiɗa fewna. Hidayatul irshadi wat tawjihi wan nasiha. Hiɗa fewna peewal tindingol, hollugol, wurtugol, kono na peewal waɗingol. Ko ɗum wasi to o wi, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allaha yahdi man yasha'u." To o wi, "A fewnata ɓe fa Allah fewnude ɓe." Mana noon ko fewnugol jaɓingol ngol. Ɗo ko fewnugol tindingol. Si tawi joni an goɗɗo ari no lando ɗo fi laawol. Hiɗa andi laawol ngol. Ɗa wawi wiide mo joni, "Ko on to fa Allah yaade? Ko simanteri?" Ah, bon. Iyo, sa a wi ɗo yaha, sa hendi ke taraw, a hewti ka taraw janoɗa, ka rayuwal ngal woni ɗon. Lumbita. Tara oto je yaroje ni ɗen, taxi hoy, jaune hoy koy, si kun dari ke a ƴaway ɗon. Sa yahi a ƴawoy pellun kun a waɗi ni ni, ha nokkari ko ɗon woni simanteri. An ko wawɗa kon a waɗi. Kono waɗingol mo ngol, a wata mo waɗinde. So yahi joni ha ɗa o nangi law makko, ƴetti oto, o ni, "Ah, modi, mi ala joni, mi ala yar joni simanteri. Joni mi yaray kosa." O ƴetti oto yaari kosa, kono no wawɗa. Ko ɗum hidayatu al irshadi. Farqu hakkunde hidayatu al irshad, hidayatu tawfiq. Joni noon waɗinomo ɗum on, encourage mo, jokka mo ha o waɗa ɗum, ko Allah subhanahu wa ta'ala kanko tun wawi. O wi an hiɗa fewna e laawol feewungol. Siratin mustaqim. Laawol feewungol, ɗum ko siratillahi, ko laawol Allah ngol. Alladhi, on Allah, lahu mo woodani, ma fi samawati, ko woni ka asama'uji kon, wa ma fil ardi, e ko woni ka leyɗele kon. Ala, heɗe dey ko non, ila Allahi, ko ka Allah, tasirul umuru, woni ko piiji ɗin fop wattinoyta, ko ton woni dembirde piiji ɗin, ko ton woni ruttorde piiji ɗin, ɗi fop majji. Maana laawol Allah feewungol ngol ɗo, ngol o wi ɗo sirati mustaqimi, siratillahi. Ko Allah wi to, "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilih." Laawol Allah ngol ko o, ko diina, ko nelaaɗo wonno e mum kon, e sahaba mum ɓe, no ɓe rewirno Allah non. On méthode ɗon, ko ɓe wanno kon, ha Allah weltaniɓe, ko ɗum woni siratullahi. Hiɗa fewna yimɓe ɓen e ngol ɗo laawol, pellet. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko yimɓe njelo, fewndu makko ka o wuuri ɗon, ko yimɓe njelo, o fewni, o noddi e ngol laawol Allah, ɓe nootimo. Ñande o maayeno tawi sahaba ɓen, gomɗinɓe ɓen, julɓe ɓen, on tuma tawi ko ɓe njelo. Ko ɓe boyi. Allah waɗi mo kanko nelaaɗo sabu yo yimɓe ɓen jokkugol laawol Allah ɗo, gila on tumati heɓi hande, gila ñande nelaaɗo nula. Heɓi hande. Ko njelo feewi jokkingol laawol Allah. Milliard ji, milliard ji. Fewno ɗo tun julɓen ko ɓe milliard jelu. Milliard e goɗɗum. Ɓe feƴƴi milliard. Ɓe feƴƴi milliard. Ɗum noon ko wuurɓe fewno ɗo ɓe. Gila on tumati heɓi fewno ɗo. Ɓiɓɓe Adama ɓe Allah fewni e juuɗe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, sabu ko Nelaaɗo tindini ɓe kon, holli ɓe ngol laawol Allah, ɓe jaɓi. Ɗum ko buy. Huwa umma, o woni kanko tun nation. Torki Allah yo Allah waɗ en e ɓe Nelaaɗo tindini haa feewi. Ɓe jaɓi feewugol e ngol laawol Allah, foccingol ɗo, wi ngol las, o tabintinna en e muɗum kadi, o wurna en e muɗum, haa o ƴetta en e muɗum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Woɓɓe landi o, si tawi e julde farilla, si du'a no waɗe, har na ɗi du'aji hertinaɗi ɗin, si tawi no waɗa ko wano honɗum watte. Ko hani kon ka julde farilla, ko beru ko ari kon, du'aji arɗi ɗin. Ka sujud, la sallallahu alaihi wasallam maki ka sujudu ɗuɗɗine du'a, no gasa ka Allah jaɓa non. Fa aksiru min ad-du'ai fa qamin an yustajaba lakum. Ani onon ko mutlak kono, se ndaari en taway Nelaaɗo e sahaba ɓen ko beru du'aaji arnoɗ ɗin tun ko ɗin ɓe waɗayno. Ɗum waɗi hattugol beru e du'aaji arɗi ɗin ko jangete kon, ka ruku e ka sujudu, e ɓaawo tayya, on tigi hatta e ɗin ɗon ka julde farilla. Amma julde naafilo, ɗon no yaaji. Laawol kisal ko laawol Si on tigi sujji, yo hebbin ɗon toragol Allah subhanahu wa ta'ala. Hay si ko e ɗenngal makko, mo waawi toraade ɗon. O manta Allah taw ha, o jarna Allah. O qirrito neemaaji Allah ɗin, o juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o toro ko o faalaa kon. O hombira kadi fayin juulugo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɗum ɗo woni ko haani waɗde kon. O suɓa waqtuuji ɗi tentinaaɗi, ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sappi wonde du'a yaawataake rutteede e muɗum, wano ko tataɓal jemma sakkitingal. E ma si noddinaama hakkunde ɗon e juuleede. E ma ñande juma, ka alansara hakkunde ɗon e futuro on. Wano non, si on tigi no hoori fewndo ka o huntotoo ɗon, ma ado o huntaade. Si ɗin waqtuuji o huulana ɗin, toro Allah, o jeeja Allah. Si on tigi no sujji, ko ɗon o ɓuri ɓattaade Allah. O wulla e Allah, ɗon o toro Allah, hara o hawjaali. O innaali, "Mi waɗi, mi waɗi, awa jooni min mi ronki." O yimɓe ɗiɗo ɓe haɓa, ɓe taƴondira taw. Yaha non tawa goɗɗo e maɓɓe, kañum ko ɓe taƴondiri kon tawa hawranaali mo. O watta hiwraade mo o haɓidi on. Kono o hiwro, o hiwro, o yaha hiwritotaako few. Kan kadi mettita mo, inna, "Min kadi mi accitiiba." Haray mo jogii bakkaatu. O jogaaki bakkaatu, kono baraaji ɗin fuutike mo ɗon. Hari mo heɓude baraaji. Kono o etike o fermi ɗon pompi on. O mara non bakkaatu. Kono kamɓe ɗon ɗiɗo, si ɓe woni ɗuurondirgol, malaa'ika ɓen torantaako ɓe Allah, go yo Allah yaafo ɓe. Ɓe inna jooni habboɗen haa to ɓe moƴƴintini o. Ɗum waɗi haray ɓe haani moƴƴintinigol, ɓe itta konnaagu, ɓe itta hiwrondiral ngal, itta huuwondiral ngal. Ko fa naɓidooɓe o gasa huuwondirde. Kono hiwrondiral ngal, ɗum ɗon ko huunde waɗɗiinde hakkunde julɓe ɓen. Dagaaka on taƴo siɗɗo mum on, tooni balɗe tati. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.